Salam salam bandiraɓe, mi salmini mon fof inde mum e yettode muɗum. Min mbimoɗon korka jaam, korka ɓural yaajede e ɓamtare. Eɗen mbasiyo yimɓe nonenne lewru korka lewru yurmede ari. Eɗen gandi Allah tagi yimɓe kono fondani. Men fof yo waɗ feere ko Allah yeɗi ɗum ko henne mo saɓori o yeɗa ɗum henenne. Sa waɗi ɗum ma Allah ɓamte, ma Allah toŋte. Kono sa nangi jawkal ma aɗa wiya yo Allah rokke ta ñamminta hay goto, way kono zéro ni ene. Kadi il faut paamen ñamminde miskine Allah ne heewi baraji, ko moftuɗen ko jaltinen ñamminen hen miskineɓe Allah ɓe henne. Mbaɗen no fedde yiɗɓe Amadou Aliou Sy mbaɗini en, ndendina kalisal men, cooda sukara, cooda maaro, cooda diwlin, cooda kafe, nodda miskineɓe Allah dokka ɗumen taw moni fof waɗi hen ko 200 mbuɗu. Rendine, sa rendinama tan woda naftori ɗum. Eyi won hen noon nanɗo henne ndeysan jawdi ndi way kono leɓol hineru men nene. Ina nangti henenne, dewrata hen Allah, jokkirta hen en ɗam. Kono nduɗo lewru kam ko lewru yurmede, aɗa dañi chance ɗo mbaɗɗa seeɗel ma hay sino 100 tan cakkiɗa henenne. Allah no wawi yurmade men hen ko heewi, wonno ñamminde neɗɗo ne heewi barke. Mbatten hen hakkillaji, en mbi noon enne julmo wuuri dendagal rewintoɓe Kolongal TV, wonde compte men TikTok Kolongal TV. Onon fof on calminama, on jurama, on beltanama. Kadi wimon yon jarlomi jaafoɗonmi, minne mi yarlimon, mi yaafimoɗon. Jokken e gollude e gollodirde golle moƴƴe e jokkodirde enɗam e yahodirde. Ɗum kadi na wallita bandiraɓe, ko musidɗo mon Amadou Aliou Sy arno salmodirde e mon e dañde kadi ko wasi moɗon. Allah jarama, on jarama.